bandiraɓe fulɓe yeɓoɓe hoddiro e kala saaha oɗon mbiya holno mbatten ha mbaɗon participé e hoddiro e kala saaha e commentaire uji fof bandiraɓe en mbiya yen mbaɗa feere jokken seedu hoddiro nde tawno hoddiro ne weeli kono noon yeeɓiyankoɓe hoddiro foof on jii ko ligga ko e hoddiro on jii o décor on jii fof wadde oɗon gandi ko ngaalu tigui namdi kala jiɗɗo wadde participé e série hoddiro o beele no wawi jokkude ha oɗo saison gasa ha deuxiéme saison ara oɗo numéro mo ganduɗa woni numéro meɗen commercial on waɗi wif on waɗi orange money mo ganduɗa ko 77 980 33 39 kala mon jiɗɗo addude ballal mum hoddiro so waɗi oɗo numéro inchallah rabbi mamin kepp beele ononne wona ballal mon hoddiro duson hoddira beele leñol fulɓe ngol kala ene wawa weltade gandon tigui hol tigui nafoore tigui wonde e nder hoddiro hol kadi ko woni tigui e nder hoddiro ɗo ha e fin saison inchallah rabbi Allah jarama neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Tagore hoddira makko daɗotako ade kokumpaɗo jangumo jam sa grilla anan ma on badda tati ñan fo mbodo mer ana la fama dum min gam kala ko jidda yidi ko jinmi yidi mo goddan dum barade min de hande walanta non hande saran ko hiri ko be hono galle ina taw ma ni nan de beltide don ñatungal kaden der galle do jara wallahi no kum yaha tijeno yam kono non debbo ko fota wiide haana fuɗɗo yewto tan fuɗɗo ñantaade haali gonga ɗum ko jikko grand te an hoore ma hono mbaɗa nde tawmami gandu ma faɗa ñanti sa yi hannde debbo hannde ne gorko mo yalto boole ne ndaara to ko goppuɗa galle ho wona noon kono debbo wona sababu nde mboɗo yalta tan mi ñanto aɗa wonde joom galle ma e nder galle yitande ñantiɗa sonani inde waɗi walla yangue waɗi gonga ceɗeɗa islam memirani ɗum kono noon aɗa andi ɗum ɗo mbiɗa heeñi seeɗa baɗani ñantude de bari fayde ko ɗum heeñi karan jiɗɗa mbiɗa sikki neɗa andi ko addi kam ko mbaɗa andi tigui mbiɗa wonde weltare belama peccade digiɗa min tan Allah gandi weltare nde ko ɗen mbala min jetti Allah tijano yam woni ko ɗum ɗo so waɗama mbaɗen haaji tampelde tampuɗen e ɗiɗo galleji ɗi e tampel tampunon ɓeɗo sukaɓe ɓe ha mawna poto hedde less meɗen mbiyana aɗo en Allah jabata ɗum wallahi Allah jabata ɗum seydi diara ɓe nagi sagoji ɓayde ke oɗo ɓiɗɗo debbo ko ɗo tan yaltiri wona to banggue men to wiye yummiraɓe ɓe ko pankadi ko kañum min cali tan yaltiri en ɗo en jetti Allah ko ñaguiɗen Allah kala ko dunɗen Allah jabini hen wono suku debbo ko ɗo tan yaltiri kadi andi haalingamo haalinde mi haalnano mbimami kanko suku debbo holno e ganduɗo ganduɗa ni sunsunti ñallinta wallintaɓe jiɗa ɗum fof ni yaha e lawol nde sunsuntirani yiilo ko moftani mi haalnanoma haalamani ñallo kono walata ɓe mbiyami ho moƴƴo yaltata mbimi wona gonga minenne min gandi ɗum min jahatoy ɗum min jiyatamo ɗo joni ham wonno ko Ousmane wino tan ko oppatama ko senge makko malgré kanko heccu ɗum wi ko senge makko malgré ko ɗo ummi ɗo enen jiiɗa ɗo wi ko senge makko semtotama joni kam mata tawɗo woni reedo mata mo oppu ma woppude par force kam mata ɗum mbiɗe mbimi ɓiɗɗo moƴƴo tawre wi leskoyɗo yummo wona e bedde fottete nde wima noon
joni kam o dañino attiri taw enen kulɗe cenga he meɗen min de wima noon joni noon a woni gueɗelam a woni pewjitiɗam te a mewɗa fewjandemi ko boni wallahi seydi Dia won miijo joguino mi mbi mi haalatma te aɗan min woni an woni min kafunera tawde Allah waɗi oɗo woni hankkadi cowiɗo ɗum kam aɗen hankkadi hakkude mabɓe wonata jogorani wonde sa itti hunno yataw ko mbaɗɗa ɗum ko min ko jinmi ko lemoɗen jiiloɗen ƴeewanammo debbo moƴƴo jeyaaɗo to moƴƴi taw mo ganduɗa jibin ɗum o ko hono meɗen grand dame mbaɗen feere nannen ɗum hen joni Salla Diaby so tawi en guittiɗa tan aɗa ɓayri kay ko itti kanko ittani hoore makko wona enen guitti kanko debbo kanko he dari ittani hoore makko joni mi nataɗa mi yaltoɗa min mbiɗa andi holto natami ɗo mami addane ɗo ɓiɗɗo ganduɗa taw ko jibinaɗo taw ko ɓi lesɗe taw ko ɓi inde ande taw ko grand tam ɗo mbayra ɗumama Seydi Sa min wima ɗum Seydi Dia on banggue sa lelima ɗam jakkalalle ɗoɗa ɗum muppi foye jungo ma Mamoudou a jarama Salla jarama Seydi Sa Mayram arga minnom ko jewtan haɗum yaltu jinmi gattira haqqille ma jinmi kala stress mo joguinoɗa jippina haalaɓe fawa less jewtuɗen mema noon ko hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ene fof eɗen gandi ko rewi ɗo heno ko rewi ɗo heno ko e muusemi mami faame faamirtumami ko anda hay goto e aduna so wona min woni yumma min woni bamma min woni fof ma wonno mbaddiranmi kadi ma dañ ko musma nena ma Aïcha ari ɗo sehil ma Kumbis ari ɗo kamɓe fof ɓe kolliti kam ko hoddiro minne mi jaɓi hoddiro sabu mi wawa salade hoddiro komi innama aade jinmi ko piƴa jala ñaama jara anani mama ko mbimami ñanden ko ɗum woni ko mbiyammami hannde no kalirmami ni ko ɗum woodi mi anda baɗɗo ham reedu aɗa andi so mbiɗa anduno mi suuɗata par ce que min ko an tan joguimi mi ala hay goto so wona an mi jaɓi ɗeɗo balɗe fof mbiɗa wonde e stress mi ñamata mi yarta par ce que no gaccirɗa hande metade ko jaggunɗa ko fof a acci kala ko musno ham hande natti muuse ham hande beddo mi jarani toon haydara internet o kala to nadda Mariama woni reedu Mariama woni reedu ton nanta mi anda no jaltirtumi beddo mi anda mi wa internet o joni safani kam haydara an kadi gaccuɗa kam ɗum ɓeydi jibde ham mais oɗo saaha mum kala ko yimɓe mbawi haalde musta ham par ce que taade a nana saram aɗa waɗa kam soutenir min ɗum tan yoni ham min ko an wonño ham hay goto waɗani kam so wona an mi jaɓi kala ko nangu noon mi woppi te kala ko namdi mami wat kala ballal hen mami daro hen no ponmi dararade ni ko hetti ko noon internet ko ɗo tawɗen ɗum te ko ɗo goppaten ɗum bonni ko heewi bien vrai que ne wiye fewni ko heewi kono kadi ko bonni ɓuuri heewde sabu hande ma aduna fof nane mo andanamo fof ma ande sibabu nde internet ɗum noon artir haqqille ma ñaama jara ko heddi ko a anda mi anda ko woni e lahal fof ma juuɗe jiitu so Allah jaɓi mbaɗa mi yal to paɗa mbaɗa yalta mi woɗɗani mbaɗa mara joni jinmi ko kaɓɓita yeeso mago ni welata kam jal mosanam aɗa andi min ko minema tan gonɗo e galle he e guittano mbaɗani saabu minene wonno jiiranmami tan welata kam
Okay. Bonne journée. Ok, merci. neɗɗo artan bureau mbanni mi saisir amma ɓe heewi article aji sa mi tampo e o machine mboɗo heppuno ko gartaɗan min sa yata mi ɗaldata machine o yima jagganam ɗon wadde tamperde tampundade fof watte ham Moussa dawa joɗɗa jippuɗa kadi joɗɗa sa ɗumini madame joni ari wona ma waɗan saisir ko hen gonni walla waɗaɗen ar hay sa min mone wadde saisir surtout ko noon ma wara inchallah rabbi for wonde min monta célibataire gona célibataire ayi wa gase non ko noon an hoorema mboɗandi ɗo e yeeso inchallah ma tawtu min surprise madame maɓe tan tan on verra inchallah mi yejjiri haala ndem wona ñanden copain ma min mbaddi gaƴa gaƴa gulɗo jow gari min gara holon yaya dia sa yaya min mboɗo rentinma noon ko ngaari mawde de eyyi ama aɗa andi copain ma wona gayel tosel ɗum mboɗo andi ɗum yaya aɗa andi min somi toñi rek mboɗo huula kono somi toñama elle ko ɗon ganduɗa ko ɓerde ɓeydoro susde c'est normal yaya min potu waɗimi offensé directement waɗimi attaque ganduɗa ko yenem wi ko mboɗo andi eyyi si par ce que mi sikku joom suuɗo ko heewi ko bes waɗa o sikkata ko wonno ɗon hanki o ɗum ne wuuri ha hande ko en fait c'est que pour kanko omo waɗa glorifié mo titre o ganduɗa ko tawi hem hen ɗiɗo nafraji o ƴetti tu vois ko ɗum woni affaire o te Allah ne andi nde o haala ndemde mi andani kumbis waɗi disparaître ko jiɗɗa wiide kumbis koko majji o sa aɗa andi no pamirta haala ka nde here ko yaltinata bowol ko yaltinata bowol ko wona ɗum woni ko wurni kumbis nder ko piggal jamma piggal suba piggal kiire matin midi soir no koko ganduɗa ko ñawɗo poɗɗe ñanden mi ɗuminano sa mais ko copine ma goto jimina waɗi mo statut quoi mais min nde darmo mi fayro mo mbimi ko o wona kumbis mo gonduma min dartinimi ama tellement que andi wona juumiro wuuri nder quoi way ko torture bonɗo woni mo ya wuurni mo moto anda debbo lebtataki Moussa way saabi bo ko dogi to noon ko kawjuɗo sikkata ko kidnapping walla min moftiɗum e ko way noon tu vois te mi tina ɗum sa on biɗo ni nder maynam so mari ha ɗo mami haalani janggo saɗa waɗa France d' information ya ɓenni noon par ce suusa yaade police aɗani yaha noɓe goori e nder ngoɗo wuuro taggue leyɗele janande merci beaucoup taggue leyɗele janande ɗaynoje natoɗo ɗo ɗe foof ko nanta keppama ko juuɗe mabɓe ganduɗa ko giwani hen wona maire ɓe ganduɗa ko liggorama comme il le faut se permet d' avoir des milliards tu vois enen guure ganduɗa ko ƴiyemeji miskineɓe ama o suusa yaade police aɗanni mbimami min ko an woni source am donc kala ko gaddanɗa kam mboɗo hooli information nan ɗon de sa addini kam mboɗo hooli en plus hande piili média mon foof ne andi ko saktirde fortidi et puis kala ko habri kadi yo won jaam donc ɗum ɗon kadi ko information poɗɗo laynede surtout majjugol ɓiɗɗo debbo poɗɗo ni yoɗana mbatta waɗornam saisir jour mo majji so tawi aɗa andi e holto yiya pour la dernière fois e holto sikka o woni e so téléphone makko ne heeɓo e gueɗe mbaɗi noon e saɗa andi aussi raison majjugol makko kalna kam comme ça min somi aɗa wadde flash inchallah mami ɓenni information so Allah jeeɓi yawni frère ɗum tan jinmi mbanna kam janggo wallahi ko an woni source am ɗum tan jinmi mbanna kala ko gaddanɗa kam ala ndi andi son lotti pindi média son lotti télé ɗe yimɓe fof dara son lotti radio ngo ha ndike espoir Tambacounda ñanden mi won alan mi noddini kam oriental conférence goto mboɗo woni oriental tan 13h ha nder mi dana mun Moussa mi wayi ko la woni way ha manda douane frontière manda sa daroɗon aɗa heeɗo pindi radio alano ɗum noon ko autre chose merci ɗum noon ko autre chose quoi minenne ɓaɗo woni a haali kaɗo haala mboɗandi mayen jaggu yewtere woni ala probléme kono noon oɗo dossier hankkinen ɓaɗo ari a wanni kam ɗum saisir c'est bon moɗimo enregistré demain inchallah info ma passe Allah jeeɓi non moɗimo enregistré wima noon masin ma nan ɗo
merci dama joni jango suba jango mam nodde d' accord ndeɗay sa wonde ko ndebbal a kono Moussa jooɗor seeɗ noon an ala haydara jooɗor ko gonɗo wondami est ce que ok après ngaari mawɗi somi tawino madame fiyana men caen mais ko noon wara célibataire to hawno dabbu daari woto wol maw ar inchallahu rabbi maw ar inchallah a jarama vraiment ndeysan soko dariɗo cuusɗo kadi aussi tewde gon ko welani ni Bon, Afi. Salut. Ça va? Sampun kan nangaɗen Nangi mugi ha may. ɓamon ɗan cikano gaɗani men Yana fotare yaya? oya Iya es. yaya goro Yaya hande no ardini. Go yeso meɗa yiɗɗo go yeso. kadi Mi famani yaya hande de. no ardi Mo ardi bizarrement kay ko nene. Yaya mo ganduno. e Mi andirani mo yeso jurmum hande go meɗa yiɗɗude makko. komi tampi ñel fof ton haala yaya e kumbis ñel fof ton haala yimɓe dogora haala jamma haala subaka haala kiiɗe fof ko o kumbis so tawi ganduɗa neɗɗo nanani ko yummum haali wallay man nan ko bone haali neɗɗo no foti dogde probléme kono ñande fof tan probléme ñande fof tan nde gartuɗa fof tan nana haala kumbis yaya kumbis dogora yaya dogora Est ce que kumbis nen anke anda joni? Noddum walla jaha hon? goɗɗo ala mbeɗa andi ko kanko tan waɗata so tawi noon debbo jaɓani recette tan ko probléme ko kanko woni mo jaɓani ko debbo foti jabde galle mum ko min ɗum mbiɗa mi tampi En tout cas hande o welani kam. tasigam fof no ndaara muntude ngal ɗo dewgal wallahi mi tampi ko bis dañi kam no feewi neɗɗo no foti ganduɗa jabde ko yummum haali kono sa jaɓani ko yumma haali wallahi ma jabto ladde haali Rejuis sawne parce que anda. mbeɗa andi Noddugo rek walla jaha hon. Ɗum dawni haala ka. Parce que l' essentiel ala fof preuve ko leer mani. wiya mi ɓoori wuttama par ce que ngumno mbiɗa wulata arti kadi mi tawri kaɗo haala ɗa fof no mbalnami No feere noddama nen. fof haala fof kumbis bari an galluno machallah de mi kadi mi heeɓi to maymi dañi to mbaɗɗa cinal kay ɗo kay mbima hen tan wuurɗa andama awlalam pawa mbima mi waɗa mo mbarandi ne ɓe galleji amadial pawa ko mero hama yiɗi ay wadduma aju min wona maro merode mbimi somi darim ɗo o mero caggal wattede yafum koy anda hoore ma ɗum wonduda ala yafum fotla dalma ndiyam jarata an haɓe wadden sinaf kam haɓɓerne ɓuuɓa mbiyo galle leppale machallah haalis ne weɗi sa ala haalis a ala haydara nemi gonde ɗiɗa barikuji rek ñen foto ni yone yana neɗɗo tan holmo wuurɓe ɗiɗo galleji alle wonɓe ɗum ɗo anda fof bam daranno ha wasa hebde ɗiɗo galleji heddi woni kom ɗamɗani ko sewe wonɗaki an ayi kom ɗamɗani fato yana seeɗa ha tawa mamma attaqué ko mbadda ko ko mbaɗi ana mballitande hollo jaa ƴetta réseaux sociaux tan mbaɗa ɗum aɗolma vidéo mbaɗɗa publié ha gisa tiktok yimɓe fof ko ɗum ƴakka holon vidéo anna an guila kono wonɗo anda mi kay ara ñafugo wadde tam gonmi kay ko a haala ko mbanmi kadi ko hesmi an vidéo mbaɗɗa hanki tiktok indima fof nane bowan se mi sikka ɗum goɗɗum ni heɗum an ka debbo ɗe wareji ka desere ka jibinawo jani haalama sa yiɗi heɓde ɓiɗɗo barkeldo il faut cuura tale ma cuura inde ma wareji ko inde ma e muyna a haali ni waɗa ɗo muurugol ma nder naywir ɗon cuuhaɓo ni sa yiɗi neɗɗo fof koye adu mum tolni min koye réseaux sociaux hen keɓami ko keɓami hen ko
kala ko jiɗɗomi ko heen yiɗimi heen yimi yimɓe battiɓe téléphone ngaji keɓami fof ko heen keɓmi an wiyaɗa ɗum ko hollum ay ɗon pontirɗa hoorema sa sikki réseau sociaux ma happi ko jiɗɗa ko sa yiɗi heɓe ko jiɗɗa ko heɗomi mi wewtoɗa ko koyɗo yumma gaɗo toma ɗon ko koorila jiɗɗoma wa ƴetta réseau sociaux mbaɗum aduna ma cikka ma hemen ko barke daƴƴanam ani réseau sociaux ko kañum hannde woni ɗo ay aduna kalno yaari ko noon yimɓe jaara hannde ɓe dewɗe jiiɗade fof koye réseau sociaux hen huma wadde toɓe mbattini hol ɗum kala kumanaɗe réseau sociaux timmata 2 ou 3 mois nana jomum e ɓaɗi divorce ala ɓen wona ɗum ɓe woni ko parade wadde mariage samti kono hannde min so ɗo ko adenta biya min ko mbiyatma walla mi paawa tan waɗama mbaɗama ay min accinam haala paawa en tant que copine sehilma somi haalanimi gonga mi yiyani kalnoma gonga e ko gonɗa ko salawi gommoɗa hen vraiment eyyi ko gonni accu réseau sociaux mbimami an kay ɗum woni ittude wonkam ki beddoɗa mi acci réseau sociaux somi acci to jaggani an kay yiiɗa ha jaari ka jibino ɗum ɗo majjata mayata wiye so ari ko ɗon to wara ne yiyene hersa eyyi heɗo ono mbaɗɗon feere ha keɓɗon oɗo galle mi waɗat feere am heɓa ɗum te koye réseau sociaux keɓam ɗum inchallah hakkille ma sa ari ɗum ɗuma liggoto wonani heɓerto ma ɗum wona liggey réseau sociaux so nakko bonnantuma ala fof ko ala ɗum wona liggey wona liggey nan soɗa connexion mbeɗa haala hen yimɓe ne jala ɓene belto ɓene ñawnoɓe en cella ay jaari e jonnon ko ɗum woni aduna ɗum to hoore made hay sikki ɗum woni aduna henma artude hakkille ma hakkiti ɗon haalaji Voilà. Fantastique. Anu jiɗa fuɗo ɗo snap. Ɗum jiɗa fuɗo ani snap. Ko woni kadi non? Min kam mi calani. Kumbis. Gila subaka ha joni gonɗo ɓe noddude. Ala fof mi noddira te mi meeɗa noddude mo wasi jabare kam téléphone. Gila subaka ha joni ala fof mi tantan mi ronki yomi hemmo téléphone. Artir hakkille ma kumbis koye jam woni te kaw soɗon ɗo sagginde wacca téléphone makko nder walla décharge ko ɗum waɗa téléphone décharge gila subaka ha joni. omo wawi jabbude walla pro réseau waɗde noon walla ƴewnami saɗa heɓanimi an noddunomo e joni affectation ma yaha wonde mum noddumo de ƴewa saɗa ala probléme noddumo joni ɗo ko hulereji Simbitti o holko mbiyamon min ƴekkatam hijja an kam Mariam gonɗa koye ha heeɗo walla aɗa haalda e hoore ma tan mama wallahi mi hangal ko appel Ousmane jimi ɗo te mi wawa ƴettudemo par ce que mi anda holko mbiyamon Mariam Ousmane gonga ko jiɗɗo mon ko gilli woni hakkude moɗon mais gilli cuuɗor ala hen ko gonga tan woni gonga te neɗɗo sa yiɗi ɗum a haalna ɗum gonga somo yitma o yitma e dow gonga o somo añmane o añma e dow gonga o jinmi ko kalnama gonga mama ɗum e tiddeyam de holko teddata e ma so wi Ousmane komi cowi so wi kam hol baɗɗo kam mbiɗo holko mbiyamon kalnama ko kalanɗa kam ko tan sikkuɗa mo jab so jaɓani Allah gasani min dal jinmi widema ko ya haalanmo gonga sabu ko gonga adoto kañum wattinto somo winma hen anani
kabruji men dabɓi e oɗo jamma hannde guddirten koye oɗo kabaru woni kabaru majjere oɗo suka debbo biyeteɗo Kumbis bayruɗo galle mum ko tolni hannde yontere timmudi ko debbo ko desaɗo manam ko gonnoɗo e suudu makko ummima galle mabɓe noon ko nden o wayri yiyede nde mbiɗen nde ko tolni hannde e yontere anda ko to woni anda ko to hucci téléphone makko ne nodde sonata bandiraɓe makko ne kabre so tawi keptini oɗo suka debbo e ngal natal ngal jiiɗon inde ko Kumbis ha hannde o yitaka taw police ne kadi waɗama alerte maximal nana ƴeew yiilade on ɗon suka debbo kabaru holliti wonde on suka debbo e gonka galle mum wona feewi saabu joom ko piggal nen jawol piccu wol pam ala mo golli soda nen ewɗo sa hande dogi nen jawol nen fi oɗo cadre ne moɗon nden yo Allah hollit babu de kam nen nen jawol nene tanama musidɗo tedduɗo kono woto dirten daro seeɗa e 1 minute paama ko haalte ko ne waɗi fayida caggal nde calmimi on beltinimi on jii ko wone waɗede ko oɗo série hoddiro mbiɗa sikki onon fof on paami jaɓɓal muɗum ɗum noon ngam ballen koye men balliten hoddiro mone mon fof ina ñaaga yo wat geste on ɗon geste noon wona enen wona e men ummi koye onon sabu kala ñande ko noddaali ko namdaali onon wiyannoɓe wonde holno min ballirta série hoddiro ballal ngal yettima ha ɗo on guddirnama damal ngal woni oɗon numéro ɓe jiiton ene waɗa défilé e yeeso écran ji moɗon numéro ko Wave ko Orange Money mon fof ne wawi wadde hen ko yiiɗi wallidde oɗo série ngam mbawen jokkude golle kala e saaha oɗon mbiya jokken golle aɗene jokke kono jokkiten golle aussi ha yetto ɗo foti yettade ɗo Hodiro